Suratul Ma'un Surawol temerre e jeeɗiɗaɓol ha Qur'anu. Ayaje magol jeeɗiɗi. Inde magol ho'ama ibgoe aya jeeɗiɗaɓa. Ngol ɗo haɗa nyaɗal yebare ha diina e ɗaure. Suratul Ma'un. Al-Ma'un botorteɗi. Be inde Allah enɗowo kinnotoɗo. Yelika a yina on mo fewnata warjiteeki. Nden o yaton maɗa on mo ndinata yatimejo. E o solnata dow nyamnugo miskinjo. Nden bone wodani juuloɓe. Ɓen hamɓe ɓe woyitoɓe ɓe acca julde maɓɓe. Ɓen hamɓe ɓe ɗon ngina e ɓe ɗo kaɗa botorteɗi. Ndinata en français brim. Ndinata in English bully. Ngina waɗa hunde ngam ha yimɓe ngi'a. Botorteɗi ballitorteɗi.